Inni mi yaali ɓeyngu am. A wi a yaali ɓeyngu am, min mo mi anndi on, on jaatataako. Awa, accu mi wonde fii gootu. Accu mi wonde ka annda. Ɓeyngu ma no murtidi e gorko. Mi annda min ɓeyngu am taw kelotaako. Ɓeyngu ma kelotaako? Awa, billa walla, min tigi min ndaari mi tawi anndi kadi ɓeyngu ma no murtidi e gorko. Siɗa faala no yo henane, siɗa faala wota henane. E fii ko abbo tun, abbo tun. Ko on ɗa innde on no e yimbiraaɓe no ƴetti waɗani ɓeyngu ma on no eci piine e maafe. Jooni no sawri ɗum ko goonga. A ƴetta ɗum awa naɓa ɗum awa ka gendarmerie. Min yiya. Min annda vraiment ko goonga wonɗa. Accu gonɗa, haali min ken gore. Non. No abbo tun ken gore, sa gerdini billahi Allah, je vais t'enfermer. Parce que a faala toon de yimbiraaɓe. Je vais t'enfermer parce que min waɗi piiji gon toon min jaɓata ka sariya to. Menen ko goonga won to. Oh. Min sa fijiri ɗum, je vais t'enfermer. Est-ce que a faami? Parce que ko wonɗa waɗde ɗo, ko tentative d'accusation ɗa waɗde. Abbi, abbi nani. Ko min porti plainte, ka ko ɓe yummiraaɓe, ka ɓe hokkima mbuuɗi, non, attends. Na hoore goonga ma wonɗa woni. Ko ka ɓe jonnima mbuuɗi woni. Ɓe jonnima mbuuɗi min. Non. Min ko mi yewta. A wata arde. Anndi noon ko goonga. Fotten. Wonɗa woni, ko na noon woni. E wata arde bimbi law, fotten hara ko ya wonnan haalaaji goo ko. Min koy ko sa jaɓi ko mama yewde ko. Non, moi, je peux pas accepter. Ko moƴƴa ma. Min mi wata, non, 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 non. Tout sauf ça. Je peux pas accepter ça. Sérieux. Si tawi noon ko ɗon ƴettirɗa, min, no gasa yo tika mi ƴetta avocat. Min mi wota. Non, non, non. Non. Non, min mi nanantama ɗum. Sérieux, c'est bon. C'est bon. E laaɗa. Annde no mari problème goɗɗo, goɗɗo yewta e on goonga. Tina ɗum, yewtima goonga on. O jaɓa ɗum, o gollira ɗum, o faama. Kono ɓay noon o alaa faamude, waɗi ko faalɗaa kon. Kono min lan anndi, ka gendarmerie ton, lan anndi min ko ɗum min mi waɗa. Si Allah jaɓi. Fam, fam. Fam, daalaa e ma. Accu ta wumi, ko mi noddirma ɗum joƴƴinma ɗo. Ko fii haa sifano lan seeɗa. Tawi min ko mi tawi ɗon hiɗa waali fii no nalli mi sonnaajo wala ma, mi waalagol e nde lansi. Donc ko mi wi'uma kon ɗo, koko ma. Ko ma arɗa kon, kono ko joƴƴinima ɗo, ko yaa sifano lan. Ko honno mi tawruma e nde ladde, hiɗa waali ton an tan. Ko ɗum mi faala yaa sifano lan min seeɗa, fii no mi faamira. Accu noon fesugol, accu fesugol yewta lan. Ma min ko mi debbo jammaɗo. Anndi si tawi a fesa wona yewtata lan. A fankay ko yewta lan. Mi wolani ma wota fesu. Sa yewtay lan wota fesu. Wolana ma ɗum min moto ko mi jokka golle an ɗen. Fay sifaade. Awa sifano lan ko no ɗum woni. Ɗon anndi min ko mi debbo jammaɗo. Naam. Ko sina duran, ɗum woni bambi an. Bambi nanga. Honno? Ko sina duran, ɗum woni bambi an. Ko bandi nangi? Ko bandi nanga. Fari noon ɗum fof bandi ɓen no mari lan. Ko mi laawiɗo. Fii honno, fii honno ɓe waɗanta ɗum? Honno bonnuɗaa ɓe? Mus mi bonna sina duran, ko ni andirin mus. Mus mi bonna ɓe. Ah, min mini bandi ɗo ko mi laawiɗo. E nokku mi anndaɗo. Si Allah jaɓi, min kadi en wonay ɗo. Nani, ɗo ko kama, no mi wi'irma non, kala ko faalaɗaa e no saaku maaro. Miɗo remuno ɗe balɗe ino kon ko magasin ɗa, ƴetta e tun, defa, fuɗɗi. A faami, a testa e jakatu tuuri ko ngesa. Nani? Waɗa fuɗɗi ñaama. A nani, min kadi si Allah jaɓi. Donc, ko accu non fesugol, fanku. Fanku. Mi nani. Ka wul fii min. Ɓay tun Allah waɗi, ko nene ma, ko so ko ka ko sina biro ma ɗi. Mi nani. Ka sina biro ma mi bandi yo nange. Min kadi, o bandi dar tawan mi ɗo. Miɗo mari fintaare. Nani? Fanku mi wota fesu. Ewa, jooni a yaada ko suuɗa. Ah, ok. Ara no dettira. Ko ñaama. Kono ala non fuɗɗi wa seeɗa nani. Accu non fesugol. Ah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ah, aduna hannde o. Eh, Allah. La ilaha illallah. Nana duk riwayan yawa ɗum faf. Ɗum ɓandu yeeso e ɓaawo taw. baaba. Acce, acce, ari. Are. Jaaraama baaba. Jaaraama de. Naalay ma. Jaaraama baaba. On jaaraama de. Hiɗa e jam? Alhamdulillah. A acca hakke no nde baaba. Hakke alaa, hakke alaa. Ko jooɗiɗaa ɗo moƴƴaa few, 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 nde nokkuure ɗo. Jooni noon, ko mi faala ɓay mi tawi ɗa jooɗii ɗo. A acca hakke postoɗaa ɗo seeɗa. Déjà min mi anndaa ko mi joɗɗiima e nder gure o leer ɗo. Wallahi, wallahi, miɗo dogini haa ronki kof. Miɗo dogini haa miɗo ɗon ɗa nene o nganndaa kon to ɓunndu won ɗo mi yara. Miɗo dogini haa ronki kof. C'est que baabe, Naam. Mi yewta on seeɗa. Ko ɓeyngu kotiraawo am. Naam. Murti quoi. Hukke pour min e docteur ko mi jokkiti. Jooni noon depuis mi fuɗɗi mi raɓɓude tan leydi 3 jours mi doki haa mi ronki pour. Hannde noon ko mi won ɗo. Mi anndaa hay fayda ko ɗum tigi tigi miɗa honto tigi tigi mi won. Haa mo waɗi wudere, mo waɗi dolokum boɗum waɗi. Ko taari tikkaw. Njano ka. Mo njanɗi seeɗa. O semba. Ko honno mo wayi tigi tigi on? Acca hakke de baaba. Ko ɓaleejo. Hiɗiraajo ɓaleejo ni. O semba haa. O sewa kadi haa. Mo naɓidi junndi e cembe. Jooni ɗo, ɓay ko affaire dewgal ni, usi mi suuɗataama boobo. On jiwo sonnaajo, hottine on nokku goo. Accu hakke boobo, hottine makko nokku goo mo waali. Yetti mo mi naɓi ko an. Accu hakke. Wayi. Tamba. Ɓay noon, a lanndike lan ɗo kadi fii ɓunndu. Ya faala yarugol. Ɓunndu ndun ko telen ko an ton wontiri. May, may. Kono si a amaali, e yaade hannde may, ma ko may, may, may wallo la yaade. Da ko deebu ko to ma. Ko ɓen fota. Mi yangi ka o murdu. O murdu. O gorji, o yalti e juuɗe. Walla men yandi men hitamo. Ɗon ella ala. Mi naɓete hanko an. Mo ko an fus kadi waɗaama. Alhamdulillah rabbil alamin. Fus waɗaama. Problème fus ko wonti mi tawno mo waali wi e laawol ƴettu mi naɓi. Ma, ma. Ko ko ga. Ɗo ko yara min mi kadi. Ça va, aɗa e jam? Alhamdulillah. Woɓɓe mawɓe noddi on ɗo téléphone? Ah, ɓe noddi lan. Ah, ok, ko min ara nde jiwo, ko miñiraawo on. Tigi tigi on no wallahi. O sonjiiɓe moƴƴa moƴƴa bana fees. Ko yahata fayda une semaine naɓtude mo e bureau ɗo. Si wiya mawɓe ɗo expliqué mi lan fii on jiwo. Ko miñan ma? Ko miñan an, ko miñan an. Fetti ɓe noddi lan ɗo, na e o leer ɗo ɓe nuno on tigi ara en happike ami ronki ay ni ni la yaltu. Ah, tala o kippi seeɗa ko ɓura tardi lan. Ok. Mi lanndo ma. Faala tigi tigi on. Ya yewtan fii o. Sifanoɗaa lan fii makko moƴƴa moƴƴa. Mi faama moƴƴa. Grand. Oɗo, ko wonɗo seke o murtiri men woni quoi. O murtiri men, tigi tigi fayda men sonndike moƴƴa, fami o sonndike moƴƴa fii makko. Min hannde ɗi une semaine na yanngaade ko.